woppa ɗum ɗon ene janngine ɗum lekkon ene darta ko heɓata aɗa darta ka heɓata aɗa darta ka heɓata an maayowo jooni o nden nda ɓiɗɗo ma to lekkon maaya omo to lekkon Allah nangirma ko mbaɗɗa ko sabu neɗɗo kam sinno tawi ɗiyum jibinama yonti jangude nawi to ceerno so tawi ɓiɗɗo o windanama so wi ba kanko ɓiɗɗo o e ceerno o e nene makko e bam makko ɓeɗonayo windama koto aljanna natata sabu ko cikolel ngel wi ba ko tan jiida e ko ngel jangata gila ɗo ha ngel maaya baraji ɗi eɓe mbindane ɗum jiida e ko ɗum woni rende diine Allah o sabu ko ɓiɓɓe janginede alqur'ana woni ko diine heddoto e aduna so woni jibinanoɓe aduna fof rewɓe e worɓe moɓama janginoyama lekkon ala keddiɗo mone janga alqur'ana jangunoɓe ɓe so maayi holi goɗɗo mone andina yimɓe alqur'ana so heeterɓe pewji ɗum jam fiima en yetti lekkon mahi e leydi fof mooɓi ɓiɓɓe meɗen naanni heen so en jojoyi so en tawi ken funtaɓe janfaɓe so wona taw ka jogorɗo wonde funtoyteɗo janfoyteɗo o wi ko haɗi ƴettaɓe jangina ɗum alqur'ana kono noon mbiɗa ko so woni ɗo so ɓooyi ma won kumandan ma gouverneur o wi to maayo ɓeeɗi gine karat o wi kono ko ɗon yokode ginal jogori heddade tawa maayo ɓeeɗani o wi kala dey mo wi woppirta alqur'ana ko lekkon so Allah haaji ko waasi o heeɓi o waasi aduna o waasi lahara ko wi o an jangin ɓiɓɓe mon rewɓe e worɓe fof alqur'ana jange alqur'ana jangine alqur'ana jangoye sunnana laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe jangani ɓe yo jalamɗo gande koy mo jangani janganaka jangat yettade Allah ñalawma darga sabu golli wawo niɗɗere andata ko gollata o wi waɗata gumɗo min milade ko yiyata lawol neɗɗo mo anda diine ko gumɗo ko gollata hen ko fof o gollata ɗum koye sifa bonande so waawi so janggani kam yo lamɗo neɗɗo so janggani lamdaki on maayat ko majjuɗo ɓuri majjude fof ko majjuɗo wonde kam ko majjuɗo dayi neɗɗo ne yiilo laawol ko tin o wi kono cikkuɗo koye laawol woni on yiilota ko laawol majjuɗo anda ko majjuɗo jogorani yiitoyde laawol ceerno wi en tinno no feewi toppireɗe diine mon so on jangi kadi ne ha on gandi on lamdima kadi ha on paami wonde ko ni Allah wi ko ni alqur'ana waɗi o wi holi bone e jokkude hen aadaji e bidaji Allah wi e ɗemgal nelaɗo Allah wonde dewgal ko ruknuji ɗi nayyi tan wiyete dewgal debbo ɗum woni waliyu e gorko e teŋe e konngol ngol o wi ko ni dewgal humirte ko ni foti ko waɗa hen konngol toɗɗama ne anda
konguɗi goɗɗi ko jiiɗayi ɗum konguɗi goɗɗi ko jiiɗayi ɗum wona ko sembiniraɗi konguɗi wona ko sembiniraɗi konguɗi ko wayno dowuji ko wayno duwowuji ala hen ko addi hen jimɗi holko addi hen jimɗi ko addi hen gamri holko addi hen gamri ko wona ɗum ko wona ɗum ko jawdi toɗɗa waɗani hen ndine jawdi toɗɗani mbaɗani hen ndine anda ɗum ne ko teŋe ene yiiɗa hakkilo wona waɗe jawdi foof tan jowre hen wona waɗe jawdi foof tan jowre hen ene yiiɗa hakkilo ko gonga ko famɗi ko ko ɗum woni ko dotta o wi ko gonga ko famɗi ko ko ɗum woni ko dotta jangude alqur'ana jangude alqur'ana e janginde ɓiɓɓe mum alqur'ana e janginde ɓiɓɓe mum alqur'ana e gollirde alqur'ana e gollirde alqur'ana ko ɗum garni ko ɗum woni ko ari iko siftina on o wi omo siftina on deftere Allah nde deftere Allah nde firtaki wonde ko deftere Allah firtaki wonde ko deftere Allah alqur'ana alqur'ana ha joni sikki ala ko Allah haalinde ko haala Allah sikki ala ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yettinide en sikki ala ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yettinide en ko kayre woni diine men fof ko kayre woni diine men fof haala nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko sarhu mayre kayre alqur'ana ko sarhu mayre kayre alqur'ana nelaɗo Allah haalani so wona alqur'ana nelaɗo Allah haalani so wona alqur'ana diine ala so wona ƴettaɗo e alqur'ana e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam so wona ƴettaɗo e alqur'ana e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam on diine sahabaɓe nelaɗo Allah ridwanullahi alayhim ko ɗum tan jogino sahabaɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi ridwanullahi alayhim ko on diine tan jogino ala ko ɓe jangganno ko wona alqur'ana ala ko ɓe jangganno ko wona alqur'ana ala ko ɓe ndewiranno Allah ko wona diine l'islam ala ko ɓe ndewiranno Allah ko wona diine l'islam tabi'ina rewɓe sahabaɓe ɓe ala ko jangganno so wona alqur'ana ala ko jangganno so wona alqur'ana ala ko ndewiranno Allah so wona alqur'ana ala ko ndewiranno Allah so wona alqur'ana tabi'ina rewnoɓe henɓe tabi'ina rewnoɓe henɓe ala ko ɓe jangata so wona alqur'ana ala ko ɓe jangata so wona alqur'ana ala ko ɓe ndewirta Allah so wona alqur'ana ala ko ɓe ndewirta Allah so wona alqur'ana nde ɓen jawti gila nden leñol nelaɗo Allah fof sallllahu alayhi wa sallam moƴƴinde e maɓɓe ɓe fof ala ko jangata so wona alqur'ana ala ko jangata so wona alqur'ana ala ko ndewirta Allah so wona alqur'ana ala ko ndewirta Allah so wona alqur'ana koni ardi ha yetti en eɗen janga alqur'ana eɗen ndewira Allah rewde alqur'ana ɗum ɗon noon ko noon tan diine wata ha ñalawma darga heddi ko en jetti Allah en dañi to Allah ko dartannoɗen en dañi to nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko dartanno o wi en dañi to nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko dartannoɗen en dañi Cheikhana Ahmada Tidiane ko dartannoɗen en dañi to Cheikhana Ahmada Tidiane ko dartannoɗen heddi o wi heddi woodi ko gandinanniɓe ina woodi ko andinta on e ngol ɗo laawol tijaniya gande ngol laawol o wi on gandugol ɗo laawol ko laawol jogangol fandare mawde yimɓe ganda nde yimɓe ganda o wi sabu tan ko adi jogade e maggol fandare ko joom leñol o hono nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko kanko jogii fandare heɓɓitade leñol makko o yiɗi ɗum to Allah o yiɗi leñol ngol to Allah o yiɗi heɓɓitade nde to Allah o faandi ɗum ne to Allah o tawi nde fandare so tawi ko duwanade ɓe tan e himmude ɓe tan ma won ko jacciɗi e maɓɓe sabu ko wattande zamanu ɓe kuccitta sonno ko yimɓe huccitoɓe ɗum ina yona kono ɓe kuccitta
yo andi ɗum nenelaaɗo Allah andi ɗum o andi Allah o andi Allah ala ko jaɓantamo alaa ko Allah jaɓantaamo o yiɗi heɓɓitorade leñol ngol dokkal iwgal e ɓural Allah sa hucciti ene hucciti e ma sa huccitaani huccitinma huccita e ma ngal dokkal bangal noon o wi ngal dokkal bangal noon to ɓural Allah sifa dokkal Allah sa hucciti huccita e ma sa huccitaani huccitinma huccita e ma o tawi ko noon tan yimɓe ɓe gasnirta oɗo sifa o yiɗi neldude ɗum leñol ngol Allah hoddiri o suɓani ɗum Saykhana Ahmad Tidiane tawi rewnete ko goto e waliyaɓe tan tawi ñande hen ko kanko ɓuuri waliyaɓe fof kono hay kanko ɗo ɓuuri waliyaɓe ɗo sifa mo nelaɗo Allah gollirta o wawa socconirde e mum ma nelaɗo Allah ne hamo sallallahu alayhi wa sallam hawa jogo sifa nelaɗo Allah nde o fuɗɗa wawde ɗum ko ɗum waɗi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam feeñanimo o uddita e nelaɗo Allah o yiiri nelaɗo Allah gite ɓe kaldi ɗemgal on saaga nelaɗo Allah wiimo ɗaccu seenen ɓe ma kala ko min woni ceerno mane howoma nde wonno ina andi maqama makko o ɓuuri gudbuji ɗi fof on sa'a nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yiɗinedemo e alhaali mum o rokkimo astaghfirullah laabi temedere allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim laabi temedere ene iwi e nelaɗo Allah ene woni e sifa anniya nelaɗo Allah yimɓe gandano on sifa way o longinimo astaghfirullah e on anniya e on sifa ay on sifane ko ɗum woni tijaniyaɗo astaghfirullah o wi ko ɗum woni tijaniyaɗo astaghfirullah ay on anniyane ay on sifane ko ɗum woni tijaniyaɗo allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim so wona ɗum kam astaghfirullah ila baba adama arani malaikaji koye ɗum gonno baba adama ko ari ha darga daro julɓe fof koye astaghfirullah ngoni o wi ɗum wona lawol hay goto ko lawol julɓe fof salatu ala nabii kam baba adama nde wondata e nene men Hawwa ɗum wonno tege nene Hawwa malaikaji mbaɗat ɗum ala fof tagore ɓe juulata e nelaɗo Allah ɗum ko lawol goto fof o wi woni toon tijaniya ko faalare nelaɗo Allah e anniya nelaɗo Allah yimɓe gandano ɗum way ɗum noon to allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ɗum woni tijaniya o wi ɗum noon to allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ɗum woni toon tijaniya o longini ɗum Cheikh Tidiane astaghfirullah temedere inayi anniya makko e sifa mo wi o e salatu ala nabii o longinimo temedere e on sifa e on anniya duuɓi nayyi ko ɗum o rewirta Allah on sifa e on anniya nehimo ha o jogii sifa on sifa ha o jogii sifa on anniya ha o jogii sifa on sifa o jogii sifa on anniya o anda on sifa o anda on anniya nden ɗum waɗi nde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam andi hankadi o waawi yettade Allah e on sifa mo nelaɗo Allah yiɗi e on anniya mo nelaɗo Allah yiɗi on sanga
ولنجني لا إله ولنجني ولا إله إلا الله لا بتامدر ثم لازم ثم لازم ثم تجانية غندي دو ورد وانا مجرد ملونجني متن نبا عندها دو ورد ina harra jini enet wondude e joomum en nyaadum wirdu he ha anda wirdundu de waawa gollinde ndu yimbe yettode wadani Allah yettode kadi wadani Allah yettode wadani Allah ceerno Mouhammad Baba o wi ceerno Mouhammad Baba ceerno hamme ma taw ala fuutanke majjude ɗum ceerno hamme ceerno hamme woni ceerno mumen ndu wirdu ko sari Mouhamadoul Moukhtar to haay ala majjude ɗum on ceerno hamme ko kañum jangginimo rokkimo wirdu ɓe gondi duuɓi jeetati ewa ko imi gandel ko duuɓi jeenayi gonni e juuɗe seerende o wi ko imi gandel ko duuɓi jeenayi o woni e juuɗe seerende hitande wotere ko gijilon hen hitande wotere ko gijilon ceerno yero kam jangginannomo duuɓi jeetati ɗi ko ceerno hamme duuɓi jeetati ɗi ko ceerno hamme ɗum ɗo fof o wi ɗum ɗo fof aywa koye juuɗe ceerno hamme woni koye juuɗe ceerno hamme o woni kañum rokkimo wirdu ndu kono noon caggal ɗum nde wonno o tawi wirdu ndu ma waɗane almudagal luttine ene jogii kayfiya mo anda kono noon wona ɗum nannoyimo hen ko Allah tan nannoyimo hen ko hawroyi e goto e seeren ɓe ndu wirdu ceerno Ahmad Baro to Kolda andinimo ndu wonane almudo o naatani ɗum ɓe gondi balɗe sappo o yawtiri Seydil Haaji ɓe gondi duuɓi jeegom o wi ɗum fof ko almudagal mayru ɗum yawti o wondi e ceerno Ahmad Baro mo wonduno balɗe sappo ɓe gontidi duuɓi nogas ɗum fof ko almudagal ngal ɗum fof ko wirdu ndu o gaynani noon o wi andi kay ndu kam ene jogii ndeke gandal ngal yimɓe gaynata o wi ɗum ɗon noon soko wiyama yimɓe ina dokkira ɗum yo goto fof ƴoƴ neɗɗo wawi ko sakkidde neɗɗo wirdu o wi neɗɗo wawi ko sakkidde neɗɗo wirdu ndu kono so tawi o wona almudo wirdu ndu o anda wirdu kono so tawi o wonani almudo wirdu ndu o anda wirdu ndu taw gayni jangdile yo taw o gayni jangdile fof o anda tan wirdu ndu mo anda hunde mo anda wirdu anda almudo andano ɗum gollodirte kono noon o wi wirdu ndu ne jogani hoore mum defaare nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kala jagguɗo ɗum nelaaɗo Allah ina defi mo naata aljanna ko alda e hasbeede alda e leefteede kono so jiɗɗa noon ko neheede gandeɗa pina pindineɗa ha pindinoya ko ma gonoya almuɗo o wi ɗum ɗon noon yo en tinno no feewi kanko omo arnani on wallude on wirdu Cheikh Tidiane fodde ko wawi no wawiri fof o wi ɗum tan woni hen ngal bangal ne ko ni tuggude oɗo sa'a ha subaka janggo kala ko jiɗɗon e Allah e nelaɗo mum tuggude oɗo sa'a ha subaka janggo ha nangi fuɗa kala ko jiɗɗon e Allah e nelaɗo mum ko wona mustahil hawnakide Allah rokkata on ɗum fofof o wi ɗum koko suuɗi e ko feeñi aywa billahi o wi tawa ko sabu Allah sabu yeeso Allah tabaraka wa ta'ala o wi tawa ina laaɓi o wi ɗum ɗo kanko noon mo nanngani yidde ɓure ceerno e kay machallah yo Allah yoɓan men ceerno Alhaji Mouhammad Saïd yo Allah yoɓan men mbo moƴƴere ɓe jaahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam yo Allah yoɓan men mbo moƴƴere yo Allah yoɓan en mbo moƴƴere ɓe jaahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam yo Allah yurmoɓe yaafombo yo Allah yurmoɓe yaafombo yo Allah yurmoɓe yaafombo ɓe jaahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam o weltini julɓe fof o fammini yimɓe julɓe fof o fammini ɗumen
o kalano ko ceerno Bocar Ly jeeyatto Thily Boubacar machallah ceerno weltini yimɓe haane feewi kayni wallahi o weltini yimɓe haane feewi julɓe fof weltini ɗumen ha arte e jagguɓe lawol Cheikh Ahmad Tidiane machallah law weltanama no feewi ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd yallah yurmomo yaafomo yallah moƴƴe makko bi jaahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaalo ko ceerno Bocar Ly jeeyaɗo e Thily Boubacar. kala ko jiɗɗen ummorde to Allah ذلك بمستحيل tawa ɗum wona ko jombi to Allah وليس بحرام wona ko harmi فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم kono nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam لا شك من حلف أنه حاضر ها هنا لا يكفر o wi ina mana sikki ala kala gonɗuɗo wonde nelaaɗo Allah ina tawa ɗo on waɗata kaffara sabu yanata wondore مع بعض أصحابه رضوان الله عليهم wondude yoga e sahabaɓe makko mana ridwanullahi alayhim ومن حلف أن شيخنا أحمد التجاني حاضر ها هنا o wi kala on gonɗuɗo hono cheikhana ahmada tijani ina tawa ɗo لا يكفر on ne kadi waɗata kaffara sabu o yanata مع بعض أصحابه wondude yoga e mana e almuɓe makko wondiɓe makko فحضرة o wi ko tawa أيوة حضره رسول الله صلى الله عليه وسلم mana hono tawede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam إذا احتجت تقول حضر جميع الأنبياء وجميع الملائكة o wi so tawi mana ɗum hadara nelaɗo Allah dilli tawe dendanagal mana hadara annabaɓe dendanagal hadara mana malaikaji إذا احتجت معنى إذا أردت o wi so tawi a haaji فقل sa yiɗi mbiya قد حضر جميع الأنبياء tawde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ina tawa dendanagal annabaɓe وجميع الملائكة e dendanagal malaikaji بل جميع ما خلق الله o wi ɗaccu ko dendanagal ko Allah tagi حاضر e fof ina tawa ɗo شيء o wi hunde حضره هذه الأمور o wi ko tawa ɗum ɗiɗo fiyekuji فإذا شئت so tawi a haaji شيئا حسنا mana hunde moƴƴere غير مستحيل wona hunde jombude ولا حرام wona hunde harmude وسألت الله ذلك a ñaaguima Allah nden hunde فإن ربنا تبارك وتعالى ما تجلى لهذا الوصف إلا ليبدي جميع حرائط أولئك القوم o wi hono Allah tabaraka wa taala o feeñata o feeñirta e oɗo sifa e dow yimɓe so wona tawa noon ɓen ɗon yimɓe omo jogoɗo humtude dendanagal haajuji mumen وما هدر رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرا غير مرضي من عند الله وغير مرضي من عند الله o wi sabu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o tawetake fi mo wona fi mo Allah welato muɗum wona kadi mo fi so wona fi mo Allah humtata to muɗum وما هدر شيخ محمد بن محمد التجاني شيئا إلا وكان ذلك الشيء مرضي من عند الله ومرضي من عنده o wi kadi cheikhana ahmada tidiane radiallahu taala anhu o tawetake hay hunde so wona nden hunde ko welande ko nde Allah wela nde Allah humtata kadi to muɗum وهذا السيد الذي هو ابنهم كما مريدهم لا يهدر شيئا إلا شيئا حفظه الله ورضيه وأمده o wi kadi hono oɗo neɗɗo mo tawɗen ɗo o mo ganduɗa ko ɓiyiɓe kadi ko almudo maɓɓe on ne kadi tawetake hunde so wona hunde nde Allah reeni Allah kadi tawa ina wela ɗum taw kadi Allah ina wulni nden hunde jogori wonde ونحن قلوبنا قليلة وأقوالنا قليلة وأفعالنا قليلة بالنسبة إلى فضائل هذه الهدرات o wi ɓerɗe meɗen mana ko seeɗa ko ɓuuɓɗe masalan hono konnguɗi meɗen ko seeɗa golleji meɗen ko seeɗa e askidinirde en ɗiɗiɗo hardaraji ɗi o haalani en فإن الله تبارك وتعالى إذا رضي يودي ما لم يطرى في القلوب ولم تنطق الألسن ولم تعمل الجوارح ولم تطمع الأسماع لذلك يؤتينا ما لم يطرى في القلوب قط وما لم يذكر في الألسن قط وما لم يعرفه أحد عنده تبارك وتعالى تلك الأمور يودي ما علم ويودي ما لم يعلم o wi Allah tabaraka wa taala so tawi o welama hunde omo rokka o rokkat hunde ko